haray do ko andret ni feon do ka sorti mamu amutiaz na wadi do bila nebi men en dari do o yibo gongol don haray ko otol paniga haray yibo gongol ala yade bila dizer bimbi men do ha feon do mamu ni ka sorti mamu o yino otoje de wona yade no wala kare ko to je woni jettude sans interdit ko woni crée d'embouteillage ni dan kare hino dara kare ko fuwa goto ne yaade ale on tun ne yaade ko ya la yaade dan antini no kare ko goto ndi ka sorti mam embouteillage ni o saido ala yaade don kare ko wonno ko yewtini on image do ko musidam on bawo mo dalio yi kine matem point ko